doge waɗi to faye wodani to doge koy waɗi to faye wodani hanki ko ndema e gaynaka wonno hande yoro itti sagataɓe kawji yoga hene ladde naati yoga hene maaje tacci yoga hen kayi liɗɗi moɗi yoga hen e jerende sahara pecciti kono yoga hen heege ɗom ko wari ɗum fof ko caɗele galle baaba muñal ɓe donkiti sagataɓe timmi kono wadde galle ɓe donki jawdi hewndi walla yanade woɗɗude ɓe pelliti yaade ha hoya ɓuri joɗade ha hoya ɓe mbaynori so galle baaba añananima gacci añanta ɗum yewende dawol ɓe pelliti so doole donki yo doole keɓɓo jinnaɓe donkiti dawol ene muusi kono tan ɓe pelliti kono banda men so Europe ko jelari wonno mi wiya adinoɓe nawi ɓiɓɓe leydi cakken peeje ɗanngal wona meccal so en jurnitima goram mo nokki dogi yummum yerwaki heege ɓe mbaldi to faya wodani kono caggal ruttade satti ngam ɓe goppi galle baaba ko barmini hippi gurdam satti kalis koye miijo tan heddi yanoɓe kewi artoɓe pamɗi guram jeewi woppaɓe tampi miijoji kewi ɗoyliɓe donkiti jomam ya wallu ɓiɓɓe leydi jomam ya wallu ɓiɓɓe leydam no joɗori ngam gonga tan ko bindi baaba so en dañi lamtoro sal